joni de ngarde tobere fi accident on te nani wo hare kundara e gawal ko tawta hare woni himbe jettata ko woni ko mayi e der mudo hare juge ko wonu humpiti den fi mudo andi mamed ba fi affaire la wongol latangal ka leedi men do na hande fuddi andi si lawi enen gine do be halay si lawol no wodi ko problem si lawol ala ko problem ko no warreten pour dans les brigades mobiles no daata tangal ko no mamed ba en fo e waya sa en fo e den hore ngol lawol den andi brigade mobile ngonu mapini be ko boodi si ari ko be darne sina dum normalement si ari jono accident ngon ko no tigi tigi on ko mi suti den ko andi sen den ngari en jonne detaay go taw mi tan ni seda brigade mobile on normalement hande si ari nyang afa mi hande si ari ko be be darni ko an deplace ara da kay digi normalement si at contrôle goddo ko ngarata contrôle ka on no sel ko ngarata contrôle ko sombo o do accident o do man ma halande c'est pas sabuna brigade mobile on alaawu wadde golle mabbe den ko mi fala ma halande bay be hen en den fo ko du wadde sibara kala ko fi chauffeur be me wa wadde do ka lawol parce que ko kala ko inna accident ha de excès de vitesse no tawa ka mar chauffeur jom watana lila chauffeur be watta ngila auto jere de ngandi de sel la de mari ellaaji mo nyanon do ngare ko fi du mi fala ko sombol tigi tigi sandari ko mpiti den kon auto ngari ko fure o wonno ittude goddo no fejjini Dakar Senegal mo arde e Jigenshor ko Senegal bayda andi ton fota ibe arde labe bay fejjimbe ben dudube ben ko be jibinande labe e leluma e ko der dum accident o wadi fewdo kunsite daka kanyo on gasete don ne ko do woni kany kadi ko accident o wadi be wobbe wi ko excès de vitesse wobbe kadi wi ko imprudence andi dum ko dudi kon sombo fayda ko dum sina imprudence o angal e ndartugol hore mudum ma dum wobbe ben yara ha gane joddo ka walan kono den tanjini o do bay ko fure wonno na artirde den tanjini wana jaran kono wano jige sipori ni e accident ji din sukki ka meden accident ji no warde buri sida buri palu buri nawnaaje nyabbe din fo ka meden do lamgu yo art ndartam fi ko kadi no warde hare musibe na ito radio ji mon ni hare saramba toni jungo hare sayi feundi ke ko tawta hare be feggine computer den hare en arte kadi do joni jittindire tobbe yeddide den le débat Alhamdulillah rabbil alamin ha ngarti kadi ko plateau meden jittindire he jittindirgol ko tawata hare no heddi jittindiraka hari den yewtude do joni fi di accident ji wonde wadde e der sarende so ndari on tawai hare hande ko wetti do ko kundara e gawal woni ko tawata tigi tigi on accident ji wadi ko tawata jetato woni e mamu hare tigi tigi on hare woni himbe jetato ko lutti e der mu hare e der mu se ndari tawai nane andi hari aw beno sifana den hari to auto goto e mabbe no ton on don hari ko rondino do fure wallahi hare rondido fure wadi accident hare ko don satti de hare ko fure woni fala ta yawde kanko to nandi non fure nabugo fure momel bano satti nimi do manti ko mi ja otta universite kuntia do auto arno jetti fure hakkunde nge Allah micro o ari ha kuntia magasin auto renversi don e 4-4 na 4-4 wal auto woy 9 plaçon wayliti fure on yani momed ba o jetta don e auto bay bi problème yimbe tato barmi der makko fure on jetta baka don mais humpiti wonne ko yartata transition wadi deuxième accident ngal auto wal imanga andi ko wadi dum o fa la ka yalti no sati momed ba ko se ko dum watta dum non fa do lang e émotion no tawa voilà non andi problème on konto woni Allah wala do dali dum onni wo so goddo mayi ko mayi do wattine mo do sai kadi ko mayi hawjine na ko wattinom mo innugol walline fure a jango ha kaw makko do tawtuma o bappira makko sari ko honnu a porta e makko mi do tawtuma fe ko honnu parce que so o mayi o mayi do no hawji yewte gol kaw yata to parce que tanko ala ko fandoda mo don da wala gol mo duwaji indi waji don ko honnu ko de iwde on de o mayi ko da wadande mo ko tawta mo hare nafa mo ko duwa pellet jon non ko ni nete habbe ha yakubara ah non suzana rali to surtout sida maddi gonga voilà ma ben na dette fure o maya france tamaw ben na dette mo ma do ni do journaliste yo mede nyokon do je me may do do lagine do o guiné yenje do e dette fure do na ta autriche wallahi be yo watina ton c'est ko ko hunde non amed kuruma ko no wodi ko piji non tawata allah tigi hida jon si de wadde piji di allah hida allah wadde defay e piji di tawata en kade hida parce que ko non allah ko re battane ko hunna kun hanna ko hare tigi tigi gon ay allah wala do hinno be yafo fati be yafo da be yafa be amin wala en famu gol ko hunnu allah inni janga dira mun kam fama fama ko hunnu allah inni pellet
wada ko nulaado Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamiri en non non sendari sendara di do hare e majji o e majji hare e yalla wadde dun hare e majji no e dun won adna no na non won ti yarta ha an jangutum fama no o jangi no fami ko be wadde ko Allah yida ko Allah yida ya match hay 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 no gasa yene wobe be wulde do wonde de wada erreur anga ibani adama mo watta erreur no wotta ton ko piji go ton da erreur piji go ton sa wadi der wotre labi di labi tata na erreur no dun do enen fo de der mo erreur jidi neddo taka sallallahu alaihi wa sallam ko debagon no.